jamalla wale men bandiraɓe musidɓe tedduɓe fini Allah weeti bandiraɓe julɓe hande ko nyallal amde malande 17 lewru siilo hitande 2022 ina hawri 14 dow hoddayru hitande 1443 bani men gorko Hamidou Ba ɓurɗo lollirde kodda hebbiyaɓe gorko mo boyinnaji oye pular wi mo wima a fayi foftin hoore ma foyaade fayande mum so fasi safi fasananima jarama bandiraɓe gorko tedduɗo en jarni ceerno men ceerno Hammad Moussa Diop ɓurɗo lollirde ceerno Kamalenko Diop kanko yuɓɓinanten ngal ɗo nana ha yuɓɓa gorko mo tulde dubago e hartal ɗon kadi en jarni ceerno men ceerno Lamtoro Sall Abdoul Toksel gorko mo ndulumaji Demba hande noon natal men natal ñalɗi hofnoyi ko juude jeeri naaɓe ene teddinira ñalawma hande ko Alassane Moussa Ndiaye gorko mo juude jeeri eɗen kofno dendagal dente men dente WhatsApp laaroɓe natal men natal ñalɗi taw kadi koye sowtowol bani mon debbo Dieynaba Sam debbo mo Seynou Paali yo Allah rokku en ñallude dow jaam ñallen nder hen